bisimilla mon e ayawo fulful. Ndendori TV ko Abbas Malal Abbas. Gomu ngotadu Ibrahima Kane Katanti leñol. On jarama. aadi bilaadi saladaade ɓuri firtiraadi banndiraaɓe sehilaaɓe musidɓe tedduɓe ɗiɗo caggal nde min calmini mooɗon min njuuri moon min koofno e jeese mooɗon Allah yiɗi amen sembe e fartaŋe kadi jottodaade e mooɗon tawi eɗen piɓondirno aadi bila aadi salade aadi ɓuri firtiraadi e ndeer yewtere meɗen wiyeteego holngo wuro o to baŋnge maayo o ga baŋnge maayo en kettinooma e oɗo dummuno fof eɗen mbaɗa bayino eɗen mbiya ko Waly Diantan pewɗen wadde hannde Allah hoddiri en naati Waly Diantan en naatiri Waly Diantan teddungal nde tawno en tawi ɗo teddungal ummade meɗen to ummiɗen to ha naɗen nder wuro ngo henne ko jaɓɓungal e bisimilla tawɗen ɗo en ɗum noon so wiyama holngo wuro eɗen gandi waɗi koye dow ballal ɓeɗo ganduɗa kañumen goni yiɓɓe RTS Matam woni fans club o henne jeeyi sababu ha garɗen ɗo en délégation garɗo noon en e inde RTS comme ganduɗa kañum woni Mamoy Fall en tawi ɗo kadi ganduɗa henne Mody Sakho kankone kanko woni collaborateur meɗen kanko woni ballidiɗo men newno meɗen golle ɗen ha mbawen yettade ko jiɗen yettade ko ɗum noon henne no mbirɗen ni mbe sikki hannde hay goto humpaka holko woni lowdi e fayde yewtere nde wadde en paami kam hannde gonɗen ko Waly Diantan ɓe mbino sa naati wuro oto woor jaatigi ma nde tawno ko joom wuro woni wuro ɗum jeeyi sababu yewtere nde nde fuɗɗorto koye galle chef de village woni wuro ngo henne woni mawɗo wuro ngo henne woni Ba Mamoudou Ali so wiyama Ba Mamoudou Ali yimɓe fof no ceedi hol kañum ina tawi laamu ina roni laamu ina yoni laamu nde tawno ɓe mbi sa ardima a naati wuro a wiyama hol joom wuro mum fof huli yetti jofadema galle joom wuro tawata kono gardiɗoɗa ni welani ɗum jeeyi sababu eɗen ñagono moƴƴeral Allah junna balɗe ɗe nde tawno no ardori wuro ngoni en so yimɓeɓe foof gardiri noon guurmen eɗen mbawi wiide alhamdulillahi rabbil alamina nde tawno hurum o nanɗon teddungal ngal nanɗon en hay muynowo mum ittan ɗum gueɗal ɗum noon ko yettere Allah kanko Ba Mamoudou Ali ko kanko jiɗɗen yewtude kanko jiɗɗen yewtidde dalilu mum noon henne ko yidde andude holto woni Waly holno Waly sifori nde tawno a wawa nadde wuro jiiɗa haalde wuro tawa jotodirani andi ɗum joom wuro ngo en ɓe mbawa haalandema ko woni hen ɗum noon ko adi eɗen dokkam konngol ko Mamoy Fall dokketen wawa salminde renndo ngo ganden kadi ko golle tiiɗɗe koye dow yamirore garduɗen ɗo henne nde taw no mbatten ko henne hakkude leyɗele ɗen kamɓe fof jiiɗi yumma e baaba ɗum noon bisimilla ko adi fof ko salminde e dendagal ɓesgu leydi Mauritanie e hofnade e jeese mabɓe e wallodirde mabɓe e wiideɓe kadi ni bisimilla mabɓe e yewtere mabɓe woto banggue maayo e oga banggue maayo so tawi radio RTS Matam lumbi tawi ga ko ɓiɓɓe Sénégal naaɓe ɓiɓɓe Mauritanie naaɓe nde tawno ko leyɗele ɗiɗi kono ɓesgu ko ɓesgu wotu e hande o noon so tawi en gari ɗo eɗen jettina salminadu immade e khalifa radio ngo fewde e walinkoɓe kono kadi eɗen nawta salminago walinkoɓe fewde e khalifa radio ngo Amadou Ali Mamoy Fall golle ma jooɗi peewi ɗum noon henne Ba Mamoudou Ali mbiɗen ko an woni joom wuro Waly Diantan ko adi foof min dokkuma calmina bandiraɓe ɓene ko adi amin gara e namde ɗe yo mi salmini on onon délégation garɗo mi bismima on min kolli on mbaadi moƴƴere fof noone waɗire noone ha fewno golle pewten ɗe eɗen jogii hen miijo moƴƴo kala fof ko namdi ɗon min komin gandi ɗum kallan komin ganda ko wone men min mendiɗo ha mbason andande min kam won ko ɗum ko ha gandon Waly hol Waly amin gandi noon Waly momin gandi noon Waly ɗo seyi banggue rewo e worgo e funnangue e hirnangue
mamin nganndi noon waali e koppi mum mamin nganndi noon waali ko wuro histoire gongo histoire de l' Afrique waali ko wuro anndaango anndi waali ko dental ko ɗum tagi min heɓde doole amin ndenti komin parti gooto komin kurus gooto ceerno amin ko gooto ɗum tagi somin kaaldi min kawrat ɗum woni ko kalnani noon mami haala noon waali no sifori mi haala noon waali no hoɗiri mi haala noon waali ɗo hoɗi to baŋnge to maayo e baŋnge maayo mo mbiɗon ɗo waali jeeya koye Fuuta holko woni Fuuta taw Fuuta fuɗɗi ko hakkunde Dagana gasi ko Njorol nono caggal Jambankani e wuro woto ene wiye Seeruga ko ɗum woni Fuuta baŋnge rewo e worgo waali noon innuɗo Fuuta o mbiɗo Fuuta o koto waali jeeya ko ɗum tagi so tawi on namni min waali mamin kaala noon waali woni ko hakkunde Barkewi to baŋnge Sénégal Saŋe baŋnge Funnaange Sinthiane e Bedengki baŋnge Hirnaange wura hono capital amen Magama nogas e dow kilométre hoɗi koye pelen gooto pelen o ko olivisionnaire nannowo ndiyam ɗum woni fertiliser ɗum min jabba heen samme boobal ngal wiyetee ko waalo walla jaaw ko ɗum woni waali habitation maggo ko temedde jeegomo neɗɗo ko ɗum hoɗo e waali waali hoɗi ko 1600 ko nden waali jooɗi tan jonde tan wona tan jonde tan ɓurɗi kono ene yaha ne ara kono ko ɗum woni fuɗɗorde nde ɗum ni ɗum firti ko ummade jeeniyonkoɓe jiinge sara jowol sa nani wiyama jeeniyonkoɓe koɗi jiinge ɗon koɗi jowol ko hoɗi deɗe hakkude ko jiinge woni kodkimatta ɗon woni capital maɓɓe eyo jiinge ɗon nde ɓe gummi ɗum ittiɓe ɗon ko Haribil Basi e Péri ari ga ko Konko ari ga ko Sule ari ga ko Siré ɓen ko ɓiɓɓe Bou Moussa ko ɓen cinci waali gila nden engo hoɗi ndungu e paya dow ceeɗu ɓe garta e wuro he ha ngo hoɗi tan complétement ko dans koye 800 ko nden tan nogo jooɗi ngo wattu yaade ngo watta waade artude ko ɗum woni waali eyyi so wiyama waali a haali ɗum mbiɗa tigui rigui e hanti ɗo tumbi ɗo henna koye hakkude waalo e jeeri nde tawno tigui rigui paamo faami hoto waali ɗum kono noon mbimi artude seeɗa koye lefol satigueɓe deniyankoɓe henna sakkitiɓe fiilede beele koye waali sakkiti fiilede nde ɓe gummi jiingue ɓe garde e laamu nde Haribil Basi waɗi e Kaɓa ɗon gon haaloɓe hakkude makko konko e Samba Guelal Jooɗi won haaloɓe hen ko ganda hara nde joofini ko mattodiri goto hawani potto Samba ardi koye Safalɓe ardi koye Bambarankoɓe e hunde hakkude ko tawi ko bandi ko en nde ɓe jetti nde wuro adde konu o taw o wi konu o min jinmi ko laamu jawdi tawaten toon jawdi tawɗen ɗon fof wonon konu o nawi min laamu ngu ko ɗum cahluɗi ɓe ngari haren nde wuli muusi
kamɓe arnoɓe darde jawdi ɓe nawani saabu ɓe gasi ɓoytide ko centon ɓe jaa koyɗene ɗumi ɓe jaa juuɗe taƴ ɓe jaa pucci ene laaƴa eyyi ɓe kooti kamɓe ɗe nawani hay hunde Samba laamotono ko yimɓe biyanenkoɓe ko ɗon gasi biyanenkoɓe gasi ha laaɓi policeɓe maɓɓe kadi gasi hol policeɓe biyanenkoɓe ko ngenara ngenara naɓen ko ɗon gasi ha laaɓi neɗɗo noon laamoto ko yimɓe Samba dañani laamade ɗo ngol laawol kam ko laamima kono wona ngol laawol ɗon woni noon ɗeɓe puusi Samba lumbi kamɓe tato ɓe mbimani ɓe konko Sule e Siré ɓe Piri e Payta hade maɓɓe arde noon ɓe namni taw ko koori ko ceede maɓɓe ɓe nden ceede no goodi eɓe namni holɗoɓe pota dalde haɓe daña jaam ɗon woni ɗo ceede ɗe mbiɓe kono dawol muɗum puranɓeer son dawi on ñalliyaade ha nangue muti ɓe mballin toon ɗo mon taw ɗon leɗɗe jeeɗiɗi daneje on limi leɗɗe jeeɗiɗi ɗe timmi lekki gonti hakkude ki tati to tati ga mbaalo ne gonti leski yo hakkude ki so weeti pinon tawen dow dadol ene seerdi waago e jeeri son jii dadol ngol ko ɗon woni ko koɗa toon ko ɗon guura toon ɓesni moon ko ɗon gummuson e darga moon guura hen hamma o ɓe pini ɓe dawi ɓe ñalliyaade ha nangue muti ɓe ngari rewo Matam ɓe limi leɗɗe jeeɗiɗi ɗe ɓe mbi ɗumen ɓe tawi ɗum ɗo ɓe mbaɗino ko ceede ɗe mbini ɓe pini ɓe dawi ɓe jiyani dadol ngol ɓe mbi on so tawi on jiyani continue lawol ñalawma ɗiɗaɓo ɓe pini ɓe dawti ngari ɗo ngari waani ɓe limi leɗɗe ɗe jeeɗiɗi ɓe mbaɗino ceede ɗe mbini ɓe mbaali ɗo ha weeti ɓe pini ɓe dawi fay jeeri ɓe jii dadol bengol ngol ko caangol biyetengol maayel caangol amen maayel ngol seeri hakkude jeeri e waalo ɓe gandi ko ɗo ɓe mbiyano ɓe ngari ɓe koɗi so pini ɓe gaddani gawri on gaddani hay hunde moni fof ma yuuri o ko ñaami ɓe mbiya noon sen jeehi ɓe moon jaaɗo fof so garteɗo mbalno men nde ko ɗum woni inde waali nde ɗum ko goho nden ɓe koɗi ɓe gayni ɓe tawi ɗo ko jawɓe jawɓe ko joom jawdi en jawɓe ɓe mbiɓe en mbawa hoddude onon ko remoɓe minen komin joom jawdi en min guurime kadi koko jiɗɗo remde ko hen jawdi amen guuri en koddata ɓe mbi minen de ɗomin mbiya ɗo ko ɗo min koddata so tawi cohli on koko min goppi caggal ko min kolla on so hare so tawi jiɗɗon ko hoddude kodden guurden son jaɓani min kollan ko addimi ɓe caliɓe kadi ɓe pooli jawɗe ɓe jiime kolongal ngal ɗum tagi ngal wiyete jaaw kolongal ngal hannde nan ɗo wiyete ko jaaw ko jawɓe mbi konko ardi koye laamu ko kam wonno satitu continue ɗo satitagal mum te konko maayi Sule lomti Sule Bou Moussa eyi nde Sule maayi nde ñiraɓe e ɓami ndeɓe ngari ɗo noon kamɓe tato guttuɗen caggal seeɗa nde ɓe ngari kamɓe tato ɓe ɓe ngari ha e padalal ñiraɗo ɓurɗo famɗo heti mbiyeten Siré on heddi padalal kamɓe ɗiɗo ɓennigal ko kamɓe kaɓa e jaaw gila nden noon fay joni sakkiti fiilede ko sakki Sule Sule Boubou Gaysiri noon Sule Boubou Moussa Sule Boubou Gaysiri jiiɗi baba ɓe jiida yumma ko on so Sule Boubou Gaysiri o ko on sakkiti fiilede lefol laamu ɗo e waali waɗa noon saaha wona ɗo saaha wona e hortoƴere kono kam jonde nde kam ko ɗo hare ɗumante ɗe kaɓata e
tati ɗo wiyatno alma meɗene ko ɗo woni sakkita harande hakkitare men ko derniére ko ɗo eyi en jokki ha joni e siftinde gonduɗen koye joom wuuro Waly Diantan hono Ba Mamoudou Ali ko kanko yewtante meɗen e iwdi e hunde seeɗa e leƴƴande ganduɗa henne Waly Diantan ceerno Mamoudou so ƴewama Waly kotti muɗum a haali a sifima kono Waly waɗi ko leƴƴi koɗe nder muɗum walla ala wonno ko leñol goto tan hoɗɗori Waly minen komin haal pulaar tan waɗi Waly tan ko haalu e pulaar meɗe ene waɗi ethnie ji noon tinenkoɓe en seɗɗe ko ɗum woni tiitode Waly seɗɗe ganarnaɓe e deeni en koɓe ko ɓen ɗum woni tiitode Waly sabu ɗamjiɗo woɗɗi ganarnaɓe e deeni en koɓe e fuɗɗo jii ko ñaani ko bannornaɓe gadi arde mabɓe ko ɓen ɓe gadi habdinde ɓe natata Fouta min garu hen so Allah jaɓi eyyi ko heddi kon ene ara ɓeɓe jane e farbaɓe ko hunde e seɗɗe kadi jante mabɓe ɗum ɗon fof kadi min garu hen eyyi Waly kam hoɗi hen tan ko ɗiɗo leƴƴi ɗiɗi wona leƴƴi noon ko fof ko halpulaar leñol deeni koɓe tan e leñol seɗɗe e ɓoro mumen ɓoro ngo noon hankkadi ko neɗɗo wawa haalde woni konnguli ko ɓoro neɗɗo tan ni ɓoro tan ko ɓoro min manqueno ko wayluɓe ɓe gonino ɗo kono noon wonɗo ɓe nangga lempo ɓe dogi gila nden min baylo min ngala min goni jogui ɗo gese ɓaalo ni wiyete ko baati wayluɓe ɗin nan ɗo eyyi ko ɗum addi ñanƴe kam min pamɗuno ɗum ko ɗeɗo yimɓe tan koɗi ɗo ɗi ethnie ji ɗiɗi koɗi e Waly deeniyanke e ceddo e ɓoro mumen hay ko minen ɗum woni Waly sen gatti namdal gotal fala budde min namdo ngal woni holɗum so wiyama Ba Mamadou Samba lolliɗo Mbari teskama ko goto e gadine e nder windere nde henne wonde laamiɗo leydi Mauritanie ko ɓim mbimi gueɗe ɗimmel ngel kadi ko ɓalejo leydi Mauritanie meeɗa wadde guila dawa dawi ɓalejo ardade ɗum leydi Mauritanie meeɗa wadde guila dawa dawi ɓi mbimi ardo ɗum kono waɗi koye ɓi mbimi waɗi koye ɓalejo kadi waɗi koye ɓi walinke kono kadi ɓi walinko o wona ɓi cuurel woni hoɗon so wiyama Mbare so wiyama Ba Mamadou Samba ina anda ummi koye joomen lefol joomen laamu beele aɗa wawi haalde amen holko jeeyi beele wona sakket filede lefol satijeɗo ngol reeɓi ha yetti to laamu to e ɗum ɗon en gari hen mbiɗa sikki en mbaɗa en dusto caggal seeɗa andi no wino on ɗo ko Fouta innuɗo Fouta o jeeya koye Waly innuɗo Fouta o inni Fouta ko Koli Teŋel Koli ummi ko Badiara o haɓama haareji kewɗi haade makko yettade deeni haɓama Sine haɓama Saloum haɓe Ali Buri Ndiaye o ara e wuuro tan noon wona pour omo haɓa e mumen ha waɗa hen daña hen hunde walla o waɗa hen ɗum ɗo kono ala o yettoto wuuro tan o wiya min de ɓuura wonde konam e ɓesnam komi perɗo jinmi ko ɓennoyde o ñaago ɓen no ɓenniri mbiyen jaɓɓirtake pucci o haɓa e mumen o ɓenna ɗin haareji o haɓama o ɓenni nde o arata deeni ari deeni tan ko fulɓe ma deeni hen koɓe ari deeni fulɓe yaalalɓe fereyɓe fulɓe tan leƴƴelɓe fulɓe woni no gonirɗen ɗon eyyi ɓe jettima deeni noon mo tardiɗo noon mo waɗa préparation o fewnto
ɗum hokki deeniyankoɓe inde deeni nde rokki deeniyankoɓe inde mumen de par ce que neɗɗo hooɗe nokku tan so wiyama to paaɗa wiyete paami ko wuuro kaaƴe paami ko waali ono to paaɗa paami ko deeni woɗɗo deeniyankoɓe deeni ngan inde deeniyanke taw kala fof pullo mo yahano deeni wiyete hande ko jaalaɗo tan walla péréje walla ɗum ɗo mode ɓe woni ɗemi jiidi baaba haali wiyete ko yaalalde kono kanko janoɗo deeni konnoɗo deeni o ko kanko tan wiyete deeniyanke bon ɓe goni deeni ha o waɗi préparé pour arde ko Fouta ga duttoɗen kadi caggal seeɗa ko addeɓe Fouta addanimo Fouta darde laamu sabu ko laamɗo o wonno toon kanko kuli e gueɗe kewɗe ene ngoodi kaalaɗe ko ittimo toon ɓen mbiya ko haareji ɗi won lamɗo goto foolimo ɓene mbiya ma taw ko mo ndilo leydi fayi toon dal ittimo toon ko ɓuuri famnade ko rasi leydi ndi heeɓi sécheresse kono duuɓi jeeɗiɗi ɓe jiyata abbere gawri so wona caal noon tan no keɓuren ɗo ni bisam ɗo cangel fof heeɓa hen kono ñama balɗe tati walla balɗe nayyi ɓe kaaɓi ɓe joni ɓe mbaɗi batu eɓe pewja no ɓe jaari ɓe ƴeewoya kadi ɗo ɓuuri heccidde less lekki kiɓe mbannoki eɓe pewja eɓe pirta ɓe mbiya mbaɗen ni gun gasen boyri ɓe mbiya mbaɗen ɗum ɗo hankkadi moni fof ne ha Allah no weldi ɗum soyru itti sirtere samme jure e lekki kiɓe kalan ɗum to ko mono fof no sirtere nde ɗo abbere yana immen hunde ko he yana e maɓɓe kamɓe jooɗiɓe ɗon hen goto loɗɗo hocci abbere jiɗi min de bandiraɓe won ko kaltan ɗo ko mbiɗa sikki tan wonko Allah weldi en ɓe namnimo o wimi hocciɗo abbere gawri ko heccete belat ne waɗi kosam te enen duuɓi jeeɗi hande enen mbiyani abbere te ndeɗo abbere ñamtan meeɗan remto ndi gawri joni noon e abbere yomi ha yetti kuli ɓe ƴeewi abbere nde noon ƴeewi so ala koddi gonɗen dow lekki he ɓe ƴeewi noon ɓe mbi soyru ndu ene gaño sirtere nde nde woni sirtere nde ha gacci nde saami nde ɓe koccinde kadi kanko sati o wi omo namni e maɓɓe volontaire walla volontaire ne yimɓe bawɗo rewde e ɗuɗo soyru ha holleɓe ɗon ɗo ilso ɓe jooɗima waaji goto pullo bañowo wiɓe min o wiɗe balɗe jeetati ndu majjirta kam so Allah jaɓi mi anda ɗo nawa tan kono noon mi rewa mayde e nder balɗe jeetati mi yi ɗum faari fof mi anda ɗum ɗum fayi o fewnitoma haɓe pucci makko o waɗi gappete makko soyru ummima o rewa mum fayi ɗon wata jonoɗen o rewe sewre rewe sow tan ha duma kolomal Fouta men ga ɓeyne kiwa nottuɗi ene buuka o rew so witti hen neɗɗo goto o salmini o wi onon mati ko yo saaha toɓete ɗo joni won ɓen mbi ala woto wima ala o wi hon mbi gawri mbiɗo gawri wonde wayto toɓɓede o wi hono mbaɗi ɗon toɓɓe o wi ma won lebbi nayyi hande min jahan toɓɓe o wi mbi gawri ne ko wuuri ngu o haaƴnimo o wi ɗo ɓuuri less e leydi amen so jeyri ndi toɓi regan ara renga ɗo redda hen kono wona lebbi ɗiɗi lebbi tati so yalti jawri amen jeyri ndi somin ɗomin coŋata ɗum ɗo ko ɗon min jabbata ndi ɗo o wimo ndiyam ɗam to fayi oyo ɗam ndiyam naata e nder leydi ɗam saya maayo oto maayo woɗi woyi ya yeeso ma ɓenni o ara jiimi e maayo ɗo tawi fonne kadi ko pale makka ndi ha soda ene yoori buudine less fatata tan fayi ɗon wona foof gueɗel fof itti hen hunde o waɗe gafata o rutti heeso maɓɓe oto waɗa o yippe e jeese maɓɓe o wi koli ko ɗum ɗo sowru ndu to wonnoto ko ɗum woni toon koɗo wuure ndiyam ne woodi ñamdu ne woodi
maayo noon yaha tan dogere ummo hirnaange no tawi funnaange hay gooto anndaa ɗo maayo ngo ummi a yettoto lootoɗaa puccu ma looto hankkadi fayno mamunniɓe tan wi njehen ko ɗum ittuɓe Badiara ɓe ngari noon haa ɗo mbimami ɗo ɗum ummima jooni ko tuggude Badiara ndo tuggude Beeni haa fayi ga Fuuta ga ɓe gummima Beeni andi ndo wata nde marde ɓe garde ko fergo tan jawdi e ɓiɓɓe e sukaaɓe e mawɓe fof goppi galleji ɗi ɓe gotti ɗum ɗo Beeni ɓe ɓenni harima ɓe premiére ɓe taɓi koye Bannor naɓe ɗon ɓe puɗɗi nadde seɗɗe ɓe tawi Bannor naɓe ko lamɗo goto ne wiye Sambu Daɓɓil ko on ardi Bannor naɓe o woni lamɗo mabɓe o laami ɗon ko Diawanɓe sabu ko ñannaɓe ko ɓornaɓe lakkornaɓe welenaɓe e waddunaɓe ko ɓeeno tawi ɗo haade o namniɓe laawol o feccani no waɗan noon haden ko jambateɓe huɓɓuɓe gayi mawɗi kaɓeteɗi haɗa mbiye wuli kono noon koli won noon ala meccal ala ko janggi ala watta hay hunde so wona haade tan so tawi ronkanima to ga doole ga tan wodan ɗo rewma kanko kawo tan o hariɓe dal fayida Sambu Daɓɓel o wan noon koɓe jambareɓe kamɓe Bannor naɓɓe so ɓanni lamɗo o waɗi chef d' état major armé makko o heewani perdude yimɓe kanko oɗo naati fof so tawi andi ɓiɓɓe makko ne puɗɗe tamde tan o ruttoto kono ko wonko manquerimo hen ko manquerinoma hen ko watti ɗum e laamu makko ɗum ɗo o hesiɗi laamu on o watti ɗum e jappere o ɓendi o duppina Madiri wono Jawar ɗo no leydi wiyetedi hande Gadiaga ndi ko ɓen mbarno teñel bam makko ene wonno hen miijo makko ardi yoftade o wi o ɓenna tan Fuuta mo jokkitoyo ɗum o haɗa he wajiɓe ɓe o lundina ɗi maaɗe ɗum woni gidi makko jooni hen o wari lamɗo o ruttinoon e Fuuta o wadi jowol ko tawi ɗon Farba Birame fuɗɗi hare ɗon hankadi o naati Fuuta o hawi o haɗe ɗum o hawi ɗum o heɗitini laamu mum o wattini jappere ɗo woni premiére province Farmbal Kahéji o haɗe mum o hawi ɗum o wattino jappere mum o heɗitini laamu mum ɗo woni deuxiéme province o fawi Walalde leydi leydi o haɗe mum o fooli ɗum o wattimo jappere mum o heɗitini laamu o fawi Yerem Hayre Farba Yerem o haɗe mum o fooli ɗum o wattimo jappere mum o heɗitini laamu o takki laamu tordide geɗe ɗo wuli 7 asso ndew yehi fof ɓe duttan mbimo noon koli janggani tan doole hare o janggi fof riise e fof waddata fayi toon o andi han kadi yimɓe makko ana yiiɗa perdude neɗɗo o ari hare nde o waɗi e siége o uddi wuro ngo lebbi jeeɗiɗi neɗɗo yaltata neɗɗo natta ɓe tampi ɗum ɗon fof koye hareji makko jeeya ɓe tampi moƴƴi ɓuro ngo jeehi kalani wa joni mbi ɗum ka gañaɗo aɗen ɗo hay yaade gaɗoura susa jaɓa gañama minen min tampi on sali o wi ummoto koye woni ko boli ɓe kalda ɓe kawra waɗama no waɗanno ni wiya o hawimo o wattamo e laamu makko o continue golle mawɓe mbaɗi délégation jeeyi to Koli kalde mum kawde mum o jaɓani de laamɗo ari wi jaɓi haalama kanko lamtordere o aali ili bana Biram o tawi ɗon eyi yo o andi hare nde wona hare normal jaɓani
jaɓani yaade omo wacci kamɓe eɓe libre kono hippanima ɓe ko wuuro caggal wuuro tan woni waɗi feere noon haw andi walla yaafa o hawde ɓi Ali Ili Bana o debbo o haalde muɗum yo jam ko baaba o omo andi wonko woni mum so ittaka heɓetake so jamfima ɗum so heeɓi o waɗa ɗum debbo waɗa ɗum lamɗo leydi won jaɓani funti bamum ha heeɓi tal ko ɗum woni nonde hoore mum waɗi Ali Ili Bana ko Sambu Dabɓe bannoɗo en mbima mo e pullo goto nden o heeɓi ɗum o wi ɓe mbimo paye tarode pademo tan ma wat yo hay hunde ala ko wuudu ɓen darima ɗum han kadi o heeɓi Fouta o namni holɗo woni hakkude Fouta o yiiɗa wonde to ɓe ñalloyade woneɗa ɓe ñalloyade wiya ko goɗɗo siège makko premier ɓe mbaɗino goɗɗo nde ari goɗɗo o jooɗi o inni inde ɗiɗi o mankiti inde wotere nde o jooɗi ko nden o wi Fouta leydi ndi ko Takkuruur wiyeteno o wi ɗiɗo leydi wi ɗum Fouta te kadi ɗinde ɗiɗo ɓere nde ko kala fof mone lawamo ndiɗo leydi wiyete Fatick woni inde ɗiɗi ɗe inde nde mankinno nde koye farbaɓe ko ɗon kadi wonimi farba baggel baggel ngel wona baggu tan no fiye kono noon ko noon wayi o awluɓe koye maɓɓe o ardi ɓen awluɓe so tawi haare wuuli ene ko nandi hen Mody Sakho en foof ene ɗeɓa remtade caggal walla ƴeewa ɗo ɓuuri sukkude molto walla o yeeyi puɗɗimo yomde o luuka kanko gawlo so o luuki o arte domnoɓe ɓe eyyi so noon ɗum woni inde Fouta nde Fouta o noon ɓe jogui version ngaji kewɗi pourquoi o indiri Fouta ɓe mbi ko yummakko ene wiyeteno ko Fouta ɓe mbi ko pullo bañowo jangnoɗo sowri o ha yiite ndiɗa leydi ndi wiyete ko Fouta eyyi ko ɗen gueɗe tan kam o wi Fouta tan ko kanko indiri Fouta kanko Koli eyyi ɗon woni tagni wiide kanko Mbaare so tawi o woni président Fouta enen kay en caggal seeɗa ni saabu kanko wona Mauritanie tan o wati wonde président ɓalejo normalement kanko ɓalejo kam gayno ko kanko woni goho kono hay Sénégal men kaalowo Pulaar jo mbimi ko kanko kadi woni goho ɗum ko Fouta fof noon ɗum noon ko leydi Fouta ndi ko kanko jeeyi ko yimɓe bam makko jeeyi Fouta koko tani ko jeeyi Fouta immide Fouta ko ɗum tagino mana lome waɗi piwede lefol lamɗo so ɗum haawi neɗɗo ɗum hawani ɗum eyyo sikki ɗo famnima kadi paamo faami mi tawno woni haaldude ko gandu hunde to ciloɗa to henne mi wima Mbaare ko donɗo laamu kadi a tentini ɗo ko waɗi fayida Mbaare kanko foof wondemo laamade leydi Mauritanie wondemo Haalpulaar kono kadi Sénégal naaɓe walla Guinée naaɓe walla Mali naaɓe kala ɗo leñol fulɓe ina farnori settanademo wondemo gadiɗo wonde hoorejo leydi tawi ko Haalpulaar e nder Sénégal e nder leydi Mauritanie ɗum ɗon henne sifsinde ko Ba Mamoudou Ali ko an woni joom wuuro o Waali Jantan kadi yimɓeɓe ne beltima nde tawno tigui rigui a haali holko woni Waali Waali no ardi ko hen mbaloyoɗen findeji mum jeeɗiɗe leɗɗe ɗe henne a haali ɗum ko jeeyi sababu ha ɓeɗo gaari mbatti wuuro ngo henne ganduɗa henne capital ɗum ɗon foof en beltima hen min jiiɗi andi tan konngol ma cakkitogol mbawi sirɗa e ganduɗa ni bandiraɓe hay wona wiide on ko mbaɗɗon ɗo ko hunde nde gandanɗa hoorema welde walinki fof ala fof nene nanowo ɗum ɗo jogo hen gueɗe ɗiɗi saabu so wiyama ko Mamoudou Ali walla Mamoudou Konko Hamme Samba Siré Bocar Konko Bou Moussa ko kam haali kaɗo haala ene jogori miijade kay so wala ko manque ni e ala ko heddi
koko ponni haalde kalmi e jaafoɗon ñamɗon oɗon mbaɗi wono oɗon jogii émission goto ñande altine émission o haalta ko haali ha fuɗɗiri ko waɗi feeni hen ko altine ɓennuɗo ɗo yimɓe noon min beltima ɗum ɗo ene ɓeyda wuuro sabu hono ni joni ma naf kadi woni hewɓe haalanoɓe émission ngaji e tarik deñankoɓe ma wood kadi ko uddi hen hakkillaji men wooda no miijori eyyi on jarama noon a jarama ba Mamoudou Ali ko amuni ha joni joom wuuro wani jantan no foti joom wuuroji caggal an ne heewi joom wuuroji min ko kawrumi ko andi joom wuuro wonde fuɗɗi adal min mbiyataki joom wuuro mbiyeteno ko almami almami ko nde yeehi ha almameɓe jeeyi ha hankadi andi ɓe mbi ko deñiyanko almaɓe meɗe guitti laamu deñiyankoɓe kono hay ɗum ne kadi ko fo almameɓe kamɓe deñiyankoɓe ɗum wona deñiyankoɓe kadi koye galle goto galle goto noon so wi yo haɓ gila dagana ha jurol galle goto wiya haɗe mumen min ko banggalam ko fausseur ɓe mbaɗi ɓe juumi eyyi satigueɗe kaaɗi tan koye mo mbiyano seli buuɓuri kude jaayi ko on sacrifice piileɗe ɗo ni fof caggal on mbi hankkadi ha ɓe kaltide joom laamu wondu joni ngu hono almameɓe ɓen mbi min mbiyani on yon tuub saabu kon julɓe min mbiyani on yon jante amen amin gandi ɗum keɓata nokku mon o min jaafima on kono min jiɗi cansol inde tati nde mbattoy wadde almami min mbaɗiri ni wona almami deenen koto wona ɗo tan onon min jaafo tundu mon jimone koye mon ko ɗum ɓe calino eyyi joni noon haade boto ɗo noon ɗum saɗa guumal ɗo ko ɗon affaire nde fof gati ɓe mbarti tan saabu neɗɗo ari heeɓi joni caggal ma acci gasɗe ma walla heeɓi caggal ɗi moltima a yeeɓani koɓe gaare hay goto mon ɗoɓeta ɗum wonno ɓe gandi ɓen ko haɓeteɓe jaɓata wiyeede noon gara tan bakken jeeyi tan mbartoyi mbaɗɗa piccima tan aɗa deewo aɗa falda fete a yiyata hay goto ha piyeɗa ñana ko noon ɓe piiriɓe ɗo ha mbaɗi e péréje o jeeyaɗo yawayi on ko on noon o waddi tan fayi ɗum ko ɗon waɗi kawral ngal ɓe jaɓino ɓe jaɓi wiyeede ko gollidde inde almami e tagui nde ɓe mbaɗi almami tewiri anani ɓen fof piilama ha yettima konko hamme ɗum dernier almami babam jibinɗo ɗum ɗum dernier almami gadi cakkilɗo fiilede caggal mum noon taw joom wuuro ɗo gati taw miɗo ko Bocar hande konko taw wonno joom wuuro haɗe wuuro ngo babam haɓe wuuro ngo ɓe guitti ɗum en mbatti Bocar woni hen ha maayi konko kadi lomtiti ɗum caggal ko konko maayi ko mawnan goto biyeteɗo Bocar ɓanni laamu ngu haade wiɗa ɓe yaltude nde gayni lomtima ko biyeteɗo Mamadou Soule nde yani lomti ɗum ko Mamadou Hamme lomti ɗum ko min Hamme Samba lomti ɗum ko Sam Mamadou lomti ɗum ko Demba Konko lomti Demba Konko ko min eyyi a jarama Allah jarama
eyyi ɗum ɗon henni caggal nde jokkodirɗen e joom wuuro Waly Diantan hono Ba Mamoudou Ali joni joddiɗen komo ganduɗa kañum woni maire commune mo Waly Diantan woni adjoint muɗum nde tawno adjoint maire fof ko gotum kadi ko hoolare kadi ko andude ganduɗa henne golle ɗe tambiɗaɗe henne famde ɗum ɗon yimɓe jeeyi ndeɗon hoolare hande kuma ɗum ɗon woni Dia Kalidou Samba so wiyama Dia Kalidou Samba yimɓe fof ne cetti hol darde makko e nder wuuro Waly Diantan kadi hol gollal makko e nder wuuro Waly Diantan kanko jiɗen yewtide Dia Kalidou Samba so wiyama commune Waly ina anda ko commune jaaɗo e falde Magamam rutti kadi woni dongre hufde kono ɓuura guure joyyi min jinno andude commune o hol meɗɓe fiilede e nder meɗɓe wonde maire walla adiɓe e nder commune mo ganduɗa kañum woni Waly Diantan caggal mi calminiɗa bandiraɓe. eyyi assalamu aleykum bandiraɓe mi salmini onon goto fof inde mum e yettude mum komin Dia Kalidou Samba haalduɗo e moon maire adjoint commune de Waly namdal ngal namdal ngal guila 88 fay ñalawma hannde nde jooɗen ɗo ko biyeteɗo Ba Mamadou Samba Di Mbare woni ɗo maire wuuro amen e hamin jettien Allah kadi ko ardi min ko kadi c' téléphone wuuro amen ne yaari yeeso alhamdulillahi kala ko no moƴƴatno ene yaari ha ɗo jaten ñalawma hannde o e hamin jofti kadi inne inchallah somi yiiɗi kadi kanko noon wonata maire amen taw kam min guuramin celli kanko wono maire wuuro ngo somi wuuro mo selli mo yiiɗi ala ko wono maire waɗa sowona kanko eyyi biga Allah sen gati ha joni e fannu commune o wonko hen ko jiɗɗon gollanade e commune o henna holko woni eɓɓoje mon nder hen bon aɗa andi commune o ndo fuɗɗi 88 nde fay joni nden hammin potte caɗele kewɗe kono alhamdulillah rabbil alamin Allah hande ñalawma hande gonɗen ɗo gueɗe kewɗe min mbaɗi wuuro he min mbaɗi ɗo force uji min mbaɗi ɗo henne école aji min mbaɗi ɗo collège uji actuellement ɗo joni gonɗen ɗo courant électricité koye démarche mum min goni fuɗɗima arde hande mbaɗa station pima men ɗo joni ñalawma hande gonɗen ɗo siti bo eɗen mbawi wiide Waly koye chantier fof woni aɗani Mbare ñanden waɗi discours makko nde uddita section mabɓe parlement mabɓe o wi omo yetti Allah mo yetti Aziz hande o mutane fof waɗuma chantier kanko hono min jetti Allah min jetti par ce que kanko woni actuellement Waly fof koye chantier woni ɗo kala mbiyaɗa hamin jogui chantier momin mbaɗata e hamin jogui kadi o visage ɗo waɗa digue protection wuuro amen ngo wuuro ngo amin jogui ko wiyete Makam décrit hitande foof ne yaaha ha waɗa ménage wuuro ngo donc noon ɗum aussi o waɗani won ilamdal o waɗanama ɗum signal o wi inchallah ɗum ne ma ar mo addo kadi lycée e wuuro he ɗum o wi o haali ɗum fof e ko haali kono he sallah kadi inchallah mo waɗa ɗum puisque mo nandira leydi he mo nandira mawɗo leydi o eɓe pamodiri donc kala ko ñaagui min ko ñaagui mawɗo leydi o inchallah ma waɗe to banggal laabi to banggal laabi wuuro ngo e alhamdulillahi laabi wuuro ngo min mbaɗi visage min jiiɗi waɗa assainissement komin tawi assainissement waɗa séri mais noon min mbaɗa visage tan beeli ɗi ɗo tuutan waɗa diƴƴi fof min ƴeewa juuɗe hon fewna ha feewa pour tan yimɓe soɗum gari am no dañare hen mbeenirani min mbaɗino machine gotat ɗo hen hubbitani min laabi ɗi fof tijjiti laabi ɗi laabi on saaha ndunngu toɓɓi ha silti kayɓe kamɓe wuuro ngo ɓe gaɗi ko kalani ko hay nden hitata hay nden tawde suɗani ɗo nde gayno ala saago min gubbira pour otoji suɗum ngari otoji mbawa garta kono ceeɗoɓe ɓayde otoji gara ala saago min gubba laabi ɗi ha affaire ɗum ɗo kono inchallah mamin mbaɗi visage ɗum ne aussi fewnu ɗum sallah jani ene hakkillaji amen so wiyama Waly Diantan hakkillaji jaahay mo ganduɗa kañum woni maire woni Mbare hakkillaji jaahay député à l'Assemblée nationale sénateur à l'Assemblée nationale kadi mataw meeɗin wonde député gasa kono rutti kadi hoɗon ɓurde e mantinade nder makko wonde premier président tawi ko haalpulaar e nder leydi Mauritanie tawi ko ɓalejo kadi e nder leydi Mauritanie haalpulaar kadi e nder leydi Sénégal yiyede wonnom ɓi mbimi e nder palol ngol ganduɗa ɓiɓɓe Fouta ni parnoro ɗum hol Mbare eyyi Mbare waɗande ko Mbare ko waalinki ɗo jeeya ɗo jimna ɗo woni lasli makko ba makko ɗo jeeya Waly ɗum makko jeeya koto wiyete ɓoggel fa Douar waɗan ɗo ko à peu près 11 kilomètres d'ici on noon ko ndindenki leydi omo yiɗi leñol makko omo yiɗi banditu hen
e ko heeɓi wadde président de la république omo hannde so neɗɗo jiɗɗo leñol mum jiɗɗo ɓamtade leñol mum so waɗa président de la république yimɓe poti weltade hen hami belti ko woni fof kadi Allah junanmo ɗum ha ande o ñalawma ɗo ko piddade sénat ko hen woni ha ɗo ñalawma hannde gonɗen ɗo ɗo kalten makko président sénat donc président sénat noon fiti deuxième personnalité du pays hande deuxième personnalité du pays ene wayno kañum hande président de la république par ce que so président ala ɗo ko kañum yiiɓe woni ɗon hande président ko président tan ɗo woni ɗo eyyi hakkude makko e jotodiral walinkoɓe ko sati ɗum hakkude makko jotodiral makko walinkoɓe jotodiral moƴƴal woni ɗon puisque hakkude makko walinkoɓe commune aji commune mo jiimi o ko guure jeegom mo jiimi ɗo henna to wiyete Jammi Gola to wiyete Waly Santan to wiyete Sinthiane e to wiyete Bédéy to wiyete Gurel Sena e to wiyete Ngalde ɗo kanko jiimi ɗum duuɓi hannde maaro gila 90 mbimami ha kañalam hannde ko kanko woni maire ɗo henne ala min dañi caɗele bon waɗa goto min kotoɗa ɗum ɗo kono hay ɗum hay ɗum min keɓani e caɗele min keɗon e batte toujours ko kanko woni maire ɗo henne ha ñalawma hannde kadi kanko woni ɗo maire eyyi e caggal ko woni maire ko atanka tan mbaari hakkude makko e sukaɓeɓe mawɓe jotodiral ɗo henni taw wonata banggal ko kalten banggal dawrugol walla e ko nandi jotodiral hakkude makko e wuuro ngo ene moƴƴi no feewi mawɓe wuuro ngo alhamdulillah hay batte ala e caɗele ala hay batte rewɓe wuuro ngo aussi ko noon wayi wadde no wayi jeunesse wuuro ko noon wayi mi yanɗo de gonɗo contre mbaɗo ɗo e wuuro he alhamdulillah rabbil alamin wuuro ngo fof wuuro makko omo yiɗi wuuro ngo mi jiɗimo ha ɗum ñalam hannde gonɗo ɗo hamɓe andi ɗum ala ɗen caɗele e wuuro he en tant que adjoint maire Dia Kalidou Samba ko an jooɗi ɗo ne jotni ɗo ne premier maire woni maire magistrat de la ville de Waly holko mbasiytoɗa walinkoɓe eko sati ɗum en mbasiyto walinkoɓe tan ko tinno hamin ndin hamin goɗi neɗɗo goto to serembe to laamu to fof donc noon so yimɓe woni neɗɗo goto tan kala ko ɗumini ɓenni noon ɗum tan ñagotomi walinkoɓe e wonduɓe mamen diwan he min tinno min gonno neɗɗo goto min tamodiri so yimɓe tamodiri tan ko ɗo ko ene jogui poste sa jogui poste noon aɗa andi ko